Diola Diola ko ɗum heddandema min mi accinanima TikTok mi haɗanima TikTok ni goo TikTok haɗima janngude a ñallinani a wallinani chaque jour que Dieu fait TikTok sur TikTok te TikTok o ko jiimi hen ko tagi ɓe ɗaccindemo ko min tan Allah andi ɗum TikTok kala ko sukaɓe fulɓe kuɗanno haalde walla kuɗanno wadde de réseaux sociaux ji joni ɓe mbatti waɗi ɗum e nder TikTok oɗo TikTok mo jiiɗa jammaji ɗi ko hen ɓe mbalata ha wadde live aji haalaruji bonɗi ɗi Allah bonɗi ɗi ndewani Allah jokkani enɗam gueɗal gongal ɗimmal ngal ɓe mbaɗa ɗum capturé ɓe namno ɗum e nder compte uji mabɓe pour yiɗde heɓde hen viwuji Allah hulaka enɗam renaka e nder oɗon tuma eywa so pari ɓe mbaɗa vidéo ji ɗi ganduɗa ma ɓorno ko celsi eɓe kollira terɗe mabɓe fof no fotiri ɗon mais an wonde ka nanata ɗum sen ɗaɗa haydan usna ko guiɗi mbayano ulludu yarro ko ha mi haɗima TikTok hammi te TikTok ko bonande mere woni toon ɗum noon mi yiyatama wonde aɗa waɗa bonande saabu ɗum bonande bonan c'est ça accu TikTok ɗum kalantama deede TikTok o bonani ko bonɗo tan waɗat hen ko boni eyyi mais aɗa andi no hulɓini a wawa yiide miñe ene woni hen ene waɗa ɗon tegade même famille gueɗe gotel ay oɗo réseaux sociaux mo jiiɗa kala vidéo mo nanduɗa hen walla kala ko kalɗa hen famɗo ha duuɓi dutal koko te var président Macky en mbaɗama ɗo var e troisiéme mandat enen fof en jii Abdoulaye Wade waɗama ɗo var ma o hon wahet enen fof en jii hedɓe noon so tawi kañumen mbawi waɗede var haala ko noon keddi ɗum wadde noon min mi haɗatama TikTok kono noon so tawi wonde aɗa naata e TikTok miijo wonde aɗa jogui jinnaɓe kadi miijo wonde koye ƴiyal manggal gummiɗa e nder oɗum tuma pullo wonko handi wonko handani pullo wonko foti yirede wonko fotani yirede nde tawno ɗemgal men ko duwonde ngal kono noon hande nayi koko yet ɗum nayi koko batti yaɓude laaceji gacce baronnoɗe nati famin tinno miñam mi yiiɗa yiidema e cagarte nde tawno a tawani cagarte anani windaɗo abonné ñoƴƴuɗon windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumonmi sa ñoƴƴi e dow gardugol halif général mo hoore fonde ceerno ibrahima ba eɓe nodda dendagal kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna mouhammad rasulullah astahfirullah tabite ɗemgal ma ngam jamma mawningol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo ɓurnaɗo windere bajjo qouraysiyankoɓe jol makka mo yimɓe jinneji tagra sababune mum bandiraɓe jamma mawnata ha fotay oɗon jamma ɗum noon holnde woni mawludo o ko ñande samedi le 8 octobre toon to hoore fonde thila bummuy ndiayi onon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bisimilla moon ne tawno goɗɗo o wonni ko woodi ko kadi godirɗen sababune mum ɗum noon kala goɗɗo ene foti notitade e jamma jibinede ngal godal hakngal ɗum wawde wodde mawludo hoore fonde issa juɓɓuɗo daaɗe belɗe diina tabiɗɗo ina tawe toon bandiraɓe musidɓe ila hoore fonde tan